Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii ko karamoko lekkoljo on tikki kon. Heñoño Ringo, tinno, hiɗa waawi waɗugol ɗum. Koyngal Ringo ngal no muusude mo fota non, kono himo faalaa foolude ka foolotiro dogudu ga'i ɗin. Himo wontiri yeeso e nder foolotiro hiɓɓiingo ngon. Himo ɓurtude yaawude. O feƴƴitoo ɗeya girigiriije. Ko saa'iiji seeɗa feƴƴi, ado yo ɓe hewtu ka lannoode, hari o wontii yeeso. O fooli, Ringo foolii dogudu ndun. Baluuta hoccii weltaare. Hari ben makko no weltanii mo. Ringo jalbi weltaare, wano piindi jokkondirirndi takkaa ka daaɗe ga'i ɗin. O ronditori muuseendi ndin cuucal. Kono ka suudu, koyngal makko ngal ɓurtii tiiɗude. Hari himo otta muuseendi ndin. Hoore Ringo nden no muusude mo. Himo wondi e nguli ɓernde. Waalo ɗoo ka daaka ɗoo, yo Ringu. Ndaaru rawna ɓannduujo on e Pennda no arde ka hoɗo men. Miɗo anndi mo. Soondo kala himo yewta fii Alla moƴƴo neluɗo on ɓiɗɗo makko bajjo on ka aduna. A finii e jam, en hollay fotooji seeɗa ka woyndu. Hiɗon saatina, hara hiɗon faalaa arugol? Miɗo wondi e ninse. Men waawataa, ɓiɗɗo amen on no nawni. Ñanneejo on waawataa wallitaade mo. Hara hiɗa waawi wallitaade men? Hiihin, miɗo waawi wallitaade on. Ko paraatiwal ndiyan mi hanndi e mun. Onsay mi ukka conndi seeɗa e majjan, yoosa. Tampiratiiru ndiyan ɗan no hawri. Ringo, ukku koyngal maa ngal ka nder ndiyan. Kii lekki sellinay koyngal maa ngal. Koyngal an ngal fow? Ko non woniri, hitaa hulu, mi toranto ma. Iisaa Joomiraaɗo, hiɗa waawi huuwugol kala huunde. Si hiɗa faalaa, sellin koyngal Ringo ngal, hisinaa suudu makko ndun. Aamiina. Yimɓe ɓen fow ndaari ko honno koɗo on woni e ndaarirde koyngal Ringo ngal. Ñawndugol ngol e tornde nden wallitike. Neeɓataa hara Ringo yiltitike ka lekkol. O addani misiyoneerjo on kaydi ndin, kanko Sayiidu Gaawal woni ko jonni ndi. Hari karamoko makko lekkoljo on yiɗaa ɗum fes. Ko faaɗere hakkil non. Ndii kaydi no yewti almasiyaaɓe ɓen fii Alla. Enen endiyanɓe ɓen en gomɗinaa ɗum. Hita ƴettutu hankadi ndii kaydi e junngo goɗɗo. A faamii? O ñobbi kaydi ndin ka junngo makko. O bugii ka cokke. Kono kanko Ringo himo mari hakkil. Nden ñande ko kanko wonunoo ɓaawoojo on ka lekkol. Hiɗa waawi hottaade ko honɗun o suuɗi ka ley dolokke makko. Baluuta, si tawno tun hara mi waaway ekkitaade ɓuri nii fii Alla e juuɗe almasiyaaɓe ɓen. Hara a yejjitii ko karamoko lekkoljo men on wi'i kon? Si a heɗitaaki mo, haray ruu'uuji bonɗi ɗin ñaamete. Ɗi ñaamaali Ringo. Miɗo mari kaydi ndin. Miɗo huli. Ko ɗun feƴƴi. Hoɓɓe ɓen ari haa ka koɗolun endiyenɓe ɓen. Mi yewtete fii ɗun fow ka taariika aroyoowo. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.